Bismillahmon e robindu jaynde di mon hande alkamisa chapantati lewru avril la hay so tawi xala coronavirus da tiaka tiagal kono vox populi l'observateur jaynde enquête le quotidien e jaynde ngendire le soleil ngarti koy el khali gudit gol ecolaji nyade tidi lewru juin kono tan dum kay wonanta ko elevaji fodde wodde examen e der de hitane ne gonden nguditren le soleil jaynde ngendire ne sifi e ngardindi bindol élève en classe d'examen les cours reprennent le 2 juin di jaatude natal xore jo leydindi lam toro bour gede Macky Sall tiagal nde yubina batu jagorde hanki taw koy visio conference kanko xore jo leydindi tiagal ndew duni leydi Senegal Ramadan Mubarak holiti ben jangobe wonobe en classe d'examen ko fodbe kay rutade kay di moel sabu didi lewru juin ekolaji ko ngudi tane du mel ko don l'observateur jaynde fitir media nde wodi e kan hala sokku wondide natal jagordo kalfinado jangde Mamadou Talla e atude kan hala wonde ben ma pudditu jangde kono tan ko e mbaaji wondi wonata din ekolaji mambade de thermoflash gel hydroalcoolique taw kay din elevaji moné mabbe fo ma boumo wonde kay masque mum ha tiide der classe vox populi weekend ko gonga tiagal nde xorejo leydi ni holliri metre mum e jertinde ben joman autoji e jaxondiral gure gure tiagal jertinde ben yeyobe wonbe jereji musibe jaynde ko be vox populi di bindi bodeji gardini Macky Sall rodon la pression gam rentinde kay woné yimbé welsindaré kono kay lamngu sifi didi lewru juin ekolaji ngudatini ben fodbe wodde examen e der nde hitande kono kay koy dentundiral mongal wonata sababu ne rentade mboros covid 19 ko don jayne libération finiri e natal goto e hebnobe ngu ñew taw kay ko daba nodo taw kay andatu iti ngu ñew gantir nodo to hôpital daru marnan Ibrahima Sen gondu nodo e o ñew to Touba Ibrahima o dadde ngu ñew ina dar ta bonande coronavirus o andini wonde ko buri o virus hulbinade tan kanko yani sabu e wiide mako gile wiya virus o nando o meda serde masque o meda kadi serde ganguji kono jax limu kanko Ibrahima holto ngu ñew rewi ha naati e mako Ibrahima Sen e kutu ndiral mum e jaynde ko be libération ha joni ina famina bonande ngu ñew wo hanki ndew yalti hôpital daru marnan ndew selle coronavirus gedel ngel idi wadde ko démission de poste mako vigile mo wono sabu holuti nde ombro sedimo on mo gollantu no dogmo halabi holiti wonde hande kay o ala sekil sona jum sudu mako e sukabe mako Ibrahima Sen gasniri kutundel mum e jaynde ko be libération koy mantude e mande ben jambarebe ben docteurebe wonbe der hôpital holiti kay ben khande wodi lebbi ko jiani beskuli mumen kan hala fof e yurminade hulbinade docteur Pape Moussa Thioro tangane kutundire jaynde ko be l'observateur andini be wonde coronavirus ko gedel urtinangil tan Pape Moussa nanni be gongo mum kay ha woni gonga tabi be kife hello mabbe adano l'interview choc holiti wonde jogade ka communautaire hay so tawi ko hunde hulbininde wana no fewi docteur holiti ko woni europe ko woni sin ko fotani sabade couvre fo fotani sabade guddagol dude jangirde fotani kedi sabade guddagol nokuji dine e wiide makko kanko Pape Moussa Thioro ben kay hulbiniri en ko kam mbassel wonde profiter e situation covid 19 ta ngande mboroso warar ton kay bonno kay ko afrique wonde profito e o covid 19 e nder jayne l'observateur gendarme modi holli jaggi o do couvre fo kine tolno jounaji sappo neddo e kine tolno kadi e ujunnaji joyi auto ngam kay wasde hormade den koule dernade ngam habade covid 19 do nder senegal le quotidien wopani l'obs gasni kan hala kanyum tan e hello mabbe nayo be ci fi Macky brandi la cravasse ngam riwtudi coronavirus ay ko dum sabi jagorgal cellal balli e nder den jayne le quotidien holliti mabbe ewo to kutoro gol Artemisia on safaro mo horejo leydi ni Macky Sall wadi commander gummido to leydi Madagascar biado kayne way safrudo odo coronavirus jaynde enquête wayli sawru mbaggu e gardindi bindul la diaspora partagée ben jaynde kobe kolliti won da poydidi milliards et temedi joy millions horejo leydi ndi wadi ballal fade mabbe kambe kay wona kambe fo arani sabu e wiide député Morkan ngal ballal kay arani ko ben yeyobe wala kay ko jangobe be ngala bourse wala kay be don be ngala kaytaaji woni sans papier ko don jayne ngendirnde le soleil holliti wonde ballal foti wade comme no monsieur goro ngom wadi ni o don président directeur général mo helcom bass nder commune makko mo jeyen sirak o hokki kina tolno e tiapan tati e jeedidi wuro ballal kay ngura woni maro e nebam sukara ngam ballito e odo coronavirus l'observateur addi hala ngotka to wona al khali fête 1er mai hikka de wayatan wayno gollotobe ndarata ine kala ngudjaji mumen fête 1er mai coronavirus jabani fête du travail gâché
touchée par le Covid-19. Kodon musibe men jayne ko be l'observateur ndutuni o musibe kay baddo e der diwan muluga ko jeyo goto tawa kay en serie fitana mum en der butik makko woni kay fayre e ngodje moko e der nedon fande luga le quotidien wayli sawru mbagu article toni djoy drako wala mbien aynoje jagadi e maaje kadde leydi senegal hanki halanomo wonde nyobe coronavirus nganda kato parna kodon kay vox populi andinen kina tolno e tema dere kay ndadudi be jamay hôpital dalal jamo geji waye abdullah djoub sar jagor na kay kalfinado tialal kay hokibe kina tolno 11 respiratoire ngasnire ndudo do minu jayne ji mena fannu choftal balli coronavirus tiagalne dalsini championnat ji kono kay samuel eto elal ousseni diof geju roi mo leydi algérie len kay njabani hay cede e dirtina gol coupe d'afrique des nations 2021 poddo yubinede to leydi cameroun gambe tiali gambe bi lopet be mbi ko woni europe ko foti tan wonde ko europe do min kadete mon robindu jayne ji hasa godo so allah haji.